assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe, on calminama kadi on juurama kadi on beltanama en gatti kadi e ñalawma hande, ñalawma jangde ko ngal ɗo alluwal jangunɗen ko ɗo gaccirɗen jangde meɗen ne wayno ko ba mawɗo ba tokkoso jangunɗen e jangi ba be bi bo bu e jangi ba be bi bo bu hande noon ko ɗo momteten ɗo momteten ɗum ɗo momteten nde wonno ko jangde men nde timmani ɗo cohluɗen ɗo sohla wona on jii on jiiɗe ɗo momtaki nde wonno ɗo henne keɓata lawol ɗo ndewɗa jokka wadde ha joni ko ba mawɗo ba tokkoso jangguete en mbino ba ba en mbino be be en mbino bi bi en mbino bo bo en mbino bu bu hande noon a o heedaga e o heedaga i o heedaga o heedaga u o heedaga ayde a poɗɗo heedaga ay a poɗɗo e poɗɗo ay i poɗɗo ay o poɗɗo ay u poɗɗo joni noon a andi a e i o u joni noon ko oɗo ba gadduɗa heediga mbiya ab ɗo mbaɗama ni mbiya eb ɗo mbiyamo eb ɗo mbiyamo ob ɗo mbiyamo ob ay nayide ɗone mbiyamo ab o noon e fooɗi ɗo mbiyamo eb ay ne fooɗi eb ɗo mbiyamo ib ay i onen ib ɗo ko o mbiyamo ob ay ob ɗo mbiyamo ub ay ub gasi ay wiɗo hen ab ab eb eb ib ib op up ɗo garɗa ab eb ib op up ɗo mbiɗa ab eb ib ob ub joni noon ngara gitta konɗo gitta konɗo gitta konɗo gitta ko kon laaɓa cer ay gitta konɗo gitta kon hakon laaɓa cer beele bindi ma kadi mbawa yode seeɗa nanda e maɗa wona eyyi ay joni ab eb ib op up ɗo ab eb ib op up joni so ngari mbatten mbaɗen dani ha ɗo ndenen ɗo keɓen ɗo suudu keɓen ɗo suudu keɓen ɗo suudu keɓen ɗo suudu ay gaɗen kadi naaten ɗo keɓen ɗo laawol seendude ɓe ɗo wona ab ab
eb eb ib ib op op up up wadde ɗo ko ga heedi ɗo ko ga heedi ɗo ko ɗo a o heedi ba ɗo ko aago ga heedi ab ɗo ko baa ɗo ko ab ay o ko a mbiyata ngayna mbiya ɗo ay ab ɗo mbiyata ko ab ɗo mbiyata ko eb ɗo mbiyata ko ib ɗo ko ob ɗo ko ub ɗo mbiyata ko ab ɗo ko eb ɗo ko ib ɗo ko ob ɗo ko ub onayi saɗani ba ba ab ab ɗo fof ko a wonɗo ɗo ko e wonɗo be be eb eb ay e wonɗo ɗo ko bi bi ib ib ko i wonɗo ɗo mbiya bo bo op op ko o wonɗo ɗo ko bu bu ɗo ko ub ub u wonɗo deke noon a andi ɗo gonɗa ha joni wona yide joni noon ekko ma ari mbiya abbo ay abbo mbiya obbu ay obbu wono obbu ɗo mbiya abbi ay abbi ɗo mbiɗamo abba abba ayde ɗo a wiɗo henne abbo ɗo a wiɗo ubbu ɗo a wi abbi ɗo a wi abba ani joni a dañi ɗon laawel wawde windude ay wona yide wona yi wona yide ay gasi ɗo a dañi ɗo henne abbo ɗo a dañi ɗo henne obbu ɗo a dañi ɗo henne abbi abba abbo abbo obbu obbu abbi abbi abba abba fof koye baata gonɗa e yaade wonayi ɗo ko ba be bi bo bu ɗon timmi garɗa poɗɗa ba be bi bo bu ɗon timmi gaari ab eb ib op up garɗa poɗɗamo ɗo ab eb ib ob obbu ekko bindol abbo ab nani bo nani rendi keɓɗa abbo ubbu rendi keɓɗa ubbu abbi rendi keɓɗa abbi ɗo ko ab ɗo ko baa rendi woni abba wadde ɗo ko abbo ubbu abbi abba ko woni ko janggani mi yiyani joni noon Allah wallima a timmini oɗo ndeɗo windande timmi wadde joni ñanama kadi kette kadi ha joni bawo hedde gueɗe gotel baa gasa ƴettu kuɗol ma e karne ma mbañitoɗa janga ɗigga a hoolaki hoorema noddu en e oɗo numéro mbaɗa 00 mbaɗa 221 nani 77 nani 900 mbaɗa 6 14 81 ko ni nodda en ɗo saggitoɗa ko sagguma ko a saggani noon alhamdulillah nde woni o saahaji mo saggat
taw anda ɗo rewoyi yetto min yo rewɗo wattan 02 221 77 906 81 mbaɗa yaya li jiya e whatsapp men ngara mbaɗa vocal ma komin kaari ko naggam caggumi caggirɗa a saggani noon alhamdulillah rabbil alamin ko musidɗo moon guiɗo mon alamudo mon nder e bowal yaya li ko sénégal jang seɗani teskuya namdi teskuya namdi teskuya namdi alluwal ma nani ƴettu kuƴol ma e carnet ma bañotoɗa jangga ɗigga alhamdulillah rabbil alamin wassalam